assalamu aleykum bandiraɓe, assalamu aleykum sehilaɓe musidɓe tedduɓe ɓe fulɓe fullaɓe lamdam on calminama moni kala inde mum taw kadi ne yaade yettode mum. ɗum noon ko musidɗo moon debbo mo wasa kodde mbayla on woni madame hot KADIA ALIOU wadde. en calmini hilifaɓe diine e hilifaɓe aada, en calmini jinnaɓe men, en calmini daraniɓe leñol ngol e anduɓe leñol ngol e alɗuɓe leñol ngol, hay goto kadi en ɗalani caggal. sikki ala yewtere men hande jaaɗen koye tabal ngal gandanɗa hoorema kesal pul. eɗen gandi so tawi en mbi jillu men ala ko falti kala jontaɗo leñol, kala ɓi pullo mbiyowo mbimi e wimami, kala tan mo gandanɗa hoorema ko battaɗo hakkille walla battuɗo hakkille e nder leñol ngol, eɗen kewi noddude ɗum e oɗo galle pattam lamijo ɗo e télé men DSTV walla mbiyen diaspora Sénégal TV. ɗum noon DSTV hande ko ɗo yaltirani on. sikki ala yewtere nde hande ko yewtere politique nde jogori wonde, saabu eɗen gandi wuuro ngo o dumunno hande walla mbiyen ɗiɗo dumunnaji aɗi jogui koɗi jahara e dow mum, dille ɗe keewi, haalullaji ɗi keewi. sikki ala hande mbiɗen eɗen mbaɗa tabal gam kadi yirloyade coordonnateur uji Amadou Ba. sikki ala bandiraɗo gorko indema e yettode ma. Assalamu aleykum bandiraɓe DSTV, min ko OUSMANE mbiyetemi, komin woni coordonnateur doolele Amadou Ba mo région de Saint-Louis, département de Podor. ɗum noon bandiraɗo gorko tedduɗo bisimilla ma e hol indema yettode ma. mino mbiyetemi ko Tidiane BARRO, mbiɗa jeeya région Tambacounda, wiyete département de Goudiri. mbiɗa commune Kotiari komi conseil municipal, en même temps mi woni coordonnateur doolele Amadou Ba région Tambacounda. ɗum noon bandiraɓe ko oɗon keɗori noppi moon, wadde min mi yanti e coordonnateur uji Amadou Ba taw ko département Matam. nde wonno so tawi en mbi département Matam eɗen gandi ko département mawɗo, ko département kadi ɓiɓɓe leñol ngol e ɓiɓɓe fulɓe ɓe joguiɓe doole mumen, joguiɓe darde mumen e coftal mumen ene tawe e nder département Matam. ɗum noon sikki ala so tawi en mbi Amadou Ba yogo e hen ne andi hol Amadou Ba, kono ko ɓuuri hewde kadi yogo hen kadi ɓe ganda Amadou Ba. hande noon ko ɓuuri hewde ne andi Amadou Ba. sikki ala no watten so wona namdoɗen oɗo bandiraɗo gorko tedduɗo. somin jiiɗi andude hol Amadou Ba, holko mbawɗa wiide ko o woni Amadou Ba? Merci KADIA. e hadde min nadde question o ko wadde remercier directeur DSTV e yettude kadi hono yeeɓoɓe DSTV wonɓe diaspora, kamɓe sukaɓe Sénégal naaɓe, wonɓe caggal leydi e télé o e wadde fayida, e wadde remercier kadi technicien ji gonɗi ɗo ɗi foof e onon foof, e baɗɗo sababu kadi hamin mbawi yettade DSTV woni Demba Abou Sow, kadi woni ko collègue mon ko ɗo woni e ɗum ɗo e télé he onon liggotto. eyyi so ɗum yawti kadi ko wiide tan Amadou Ba e jibina ko ɗo e Dakar en 1961, ko ɗo o janggi e Dakaru, o heeɓi bac makko, o heeɓi bac gestion des affaires finance, ko ɗum o heeɓi ɗo. nde o heeɓi ɗo o ummi ɗo o yeehi France, o ɓeydoyi toon jangde makko, après o yeehi o faati Amérique, o arti ko ɗum yawti ko noon o ari ɗo e administration Sénégal, o liggima hen ko juuti, ma on hande duuɓi 35 ama wone administration. kanko Amadou Ba ko neɗɗo ganduɗo administration, par ce que o dañi, o liggima hen ha o dañi ko foti dañde foof e administration, ha woni directeur général des impôts, directeur général des impôts et domaine. ɗum o woni ɗum ɗo kadi yimɓe hewɓe kadi gandi ɗum e ɗum, hade o yettade politique o ene wayno o dañi poste uji kewɗi ɗi kala administrateur walla fonctionnaire ɗi foti hebde o heeɓi ɗum. e poste uji goɗɗi ɗi noon ko poste uji politique nominatif ɗi ganduɗa o heeɓi ɗum e président Macky Sall. nde o are mum e 2013 o yante landa APR liggodade président Macky Sall. président Macky Sall idimo nomde noon ministre des finances, de l'économie et des finances. o ummi ɗon o noma ministre des affaires étrangères, o andi jogui carnet d'adresse caggal leydi no feewi, par ce que avant ɗum 2013 o nde o noma président Macky Sall programme joguino woni yonu yokkute, ɓe canji ɗum ɓe batti ɗum PSE, plan Sénégal émergent. kanko Amadou Ba ko hen fotti, omo jeeya e winduɓe plan o walla e fuɗɗuɓe ɗum.
e nde ɓe gayni kanko e président Macky Sall ɓe ummi ɗo ɓe jeehi France financement ji ɗi fof ko kanko lijjitoyi ɗum to France woni premier financement o 2014 et deuxième financement 2018 milliard uji naatɗi ɗo pour plan Sénégal émergent woni BRT mo jeetono e teeruji ɗi projet ji Macky Sall ɓurɗi mawnude ɗi jeetone Sénégal ɗi fof ne wayno kopporeje ɗe ko Amadou Ba addi ɗum andani e ɗum ne laaɓi eyyi ene wayno président Macky Sall so tawi o créé PSE ɓorni ɗum wutte ko Amadou Ba par ce que o wona hen sara kadi omo andi no yarata ko ɗum taki min jiiɗi minen au niveau de Saint-Louis min ɓooyi noon liggodade e makko kanko premier ministre e yidde amen e Benno Bokk Yakar ko yidde wadde appelé yimɓe ɓe fof hande Sénégal naaɓe e ko candidat du peuple ko yimɓe ɓe namnimo e diaspora Sénégal hay goto yimɓe ɓe fof ko Amadou Ba jiiɗi andani ƴettita golle président Macky Sall ɗe par ce que ko humpaka golle ɗe ko heno jeeya o jokkita ko Macky Sall heddarano e plan Sénégal émergent o eyyi mi haada ɗo ha jawra garten hen seeɗa mi sikku haalama waɗi fayida mboɗo sikki kadi bandiraɓe keeɓi hen humpito wongo fayida caggal nde wi Amadou Ba ko ɗo e nder Dakar jibina ko ɗo e nder Dakar mawni ɗum foof e waade noon eɗen gandi omo jogui doole omo jogui kadi yidde wondemo halpular laaɓɗo ceer nde won noon yimɓe en keewide ɓoyde leggal e nder ndiyam tahata ɗum wattude nooro wadde omo titoro pulagu kadi omo sinkiro pulagu omo darani kadi dendagal ko wiyete politique ɓamtare kanko joni ko haali ɗo ko oɗon gandi o wona tottaɓe postoji tan ñamaɗa liggoɗa jaahaɗa ala kanko ko liggey darnimo te kadi ko jencude leydi ndi umminimo ko ɗum saabi hewɓe hande ne batti hakkille mum e Amadou Ba ɗum foof noon e waade noon eɗen gandi won hen ko ganduɗen won hen kadi ken ganda kono hande ken gandano ma ɓeeɗo bandiraɓe worɓe wadɓe fayida kalanen hol Amadou Ba ko adi eɗen jaaha toon en gartat e oɗo bandiraɗo gorko tedduɗo so tawi min namdimama gurdam Amadou Ba no wurdiri ɗo e nder Dakar walla Amadou Ba beele kanko Fouta omo heewi toon yaade walla omo anda toon walla holno wayi. Merci beaucoup bonam debbo arde ɗo hande ɗum bo heewani am mais ko jari ɗum kala ko jiiɗa wonko taki Amadou Ba tinani mi ɗara ɗo eyyi addi kam ɗo ko sababu nde no seela mo haalini directeur DSTV eyyi ha e relation ngaji mum e makko min gari ɗo hande yewtande leydi ndi Sénégal e yewtande diaspora o hono woni premier ministre Amadou Ba par ce que hewɓe ne jiiɗi mo gandamo aɗa yiɗa neɗɗo tawa anda ɗum donc Amadou Ba ko neɗɗo ganduɗa no Ousmane Sy wiri ni o liggima e Sénégal ko ɓooyi omo administration e Sénégal hay ko heewi andamo ko neɗɗo deeƴɗo ɓuuɓɗo diplomate e ganduɗo kadi développement leydi ganduɗo no leydi yarata en ɗi duuɓi ɗi ɓennuɗen depuis temps Abdoulaye Wade omo ɗo mo liggo depuis temps président Abdou Diouf ha Allah addi Macky Sall mo liggo développement leydi ndi ha yettiɗo hande mo wonde Macky Sall mo liggo Amadou Ba noon o waɗi occupé fonction ji kewɗi e gouvernement Sénégal yimɓe ko ɗon gandire mo ɓuuri andude mo kono président Macky Sall ari woni président leydi ndi 2012 ɓamimo 2013 e gouvernement mum ɓe piɗɗi liggodade ko nden leydi ndi andimo ko nden sur le plan international kadi ɓe gandimo minen noon vraiment soko haaldande gonga wona minen tan Amadou Ba ko leydi ndi fof yiɗimo président Macky Sall yiɗimo hoolimo kankone kadi o hooli ko président Macky Sall yiɗimo ko o jaɓi ɗum o rewi caggal Allah mo rewi caggal Macky Sall no waabi ɓe mbiyata ni tan so Macky Sall wi koko wojji kanko no wiyata koko wojji ko caggal Macky Sall o rewi kala ko Macky Sall wi ko ɗum addinimo hande o heeɓi ko ha hande kanko hay goto nanani leydi he hay minen koyamin min nanani wonde kanko o yalti kon ko candidat o wi tan komo hetti président Macky Sall kala ko président Macky Sall wi ko ɗum donc on neɗɗo baaɗo noon ma walle on neɗɗo baaɗo noon ma yimɓe gandinamo leydi ndi et surtout diaspora o par ce que oɗo télévision ko télévision diaspora omo daari toon no feewi
gandinen sukaɓe momon ɓe diaspora ɓe holo woni Amadou Ba holɗum woni vraiment dartande makko e leydi he dardagal makko e fonction ɗi o woni wadde leydi he e ɗum il faut ene haale yimɓe ganda mo e ɗum ene jeeya ko addi amen ɗo hannde min kalna leñol ngol min kalna leydi ndi min kalna Afrique suka hen mawɗo jolfo e sarankulle halpular bamaranke tout balla leydi ndi beele Macky Sall ko fuɗɗi ko président Amadou Ba jokkita ɗum inchallahu rabbi ɗum ene jeeya ko addi amen ɗo hannde. Machallah ɗum ɗon wulago jamma ɗaccittake e goto sikkela en keɗima ko ɓeɗo bandiraɓe worɓe waɗɓe fayida ko immini ɗumen e ko kadi addi ɗumen hannde e nder télé men DSTV. DSTV ko télé kadi keftinade ko télé ɗe gandanɗa hoorema ɗe laamu ngu e hoore mum foti wattude hakkille sabu diaspora Sénégal TV ala ko immini ɗum so wona ko wayndani kala ɓi pullo ene yiito ɗo hoore mum no hannirta ni ɗum noon sikkela Ousmane min duttitto e ma to banggue Amadou Ba beele kanko omo watti hakkille makko e Fouta walla omo yahanno toon walla o yahata toon beele Amadou Ba ko neɗɗo nanowo Pulaar d'abord. a jarama Kadia ko mbiɗa ko c'est important Amadou Ba mi sikku sa yimo omo yahran walla huccite yeeso makko aɗa andi o ko pullo par ce que ko jikku mum o jogui kadi Pulaar amo nana ɗum no nanirten Pulaar ni ko noon haaldirta Pulaar kadi Fouta o majjani Fouta e o majjani sernaɓe Fouta e galleji sernaɓe hilifaɓe wonɓe e nder Fouta fof omo jokkodiri e mumen e heddi noon ko politique ɗo gonɗa ɗo ɗo mbaɗɗa milité ɗo politique koko hirat ɗo mbaɗɗa milité ɗo ko ɗon tan kewɗa haadde a yiiɗa yaade aɗa jumpoya e nokkuji goɗɗi ɓaade ko Dakaru jibinaɗa ɗon bindiɗa ɗon président wiya won sa jumpoyi Fouta tan ɓe mbiyata ko aɗane yaɓɓa toon yimɓe wona kono ittata ko toon jeeɗa amo moƴƴi ɗum amo andi ɗum koreji makko ne gandi ɗum miñi ko en fof ne gandi ɗum nene makko en nene makko ko jinnaɗo moƴƴo o galle Sharif ɗo Pikine ɗo ko neɗɗo galle Sharif ɗo Pikine ɗo kanko jinnaɗo Amadou Ba o ruttima e joom makko yo Allah yurmomo yaafomo jinnaɗo makko debbo eyyi ko neɗɗo mo ganduɗa hay Pulaar hay wolof nanata anani aɗani noon on ne andi Pulaar wona o majjani kadi Fouta kala kalifa gonɗo e Fouta omo jokkodiri e mum kono noon o jibina ko ɗo e Dakaru ko ɗo waɗi milité ko ɗo o liggoto eyyi ko way tan kono président Macky Sall ni ko Foutanke kono mataw ko Fatick jibina toon mawni konkone ko noon o way kono omo nana Pulaar omo andi ko yeyete fof omo jokkodiri e haal Pulaar en kadi galle makko e bandi ko en fof ko haal Pulaar en jokkodiri eyyi ɗum kam mbeɗe andi on banggue eyyi so yawti ɗum noon kanko Amadou Ba no Barro wini o meeɗa wiide président mbeɗe yiiɗi wonde candidat o wi tan o heeɗi ko président Macky Sall eyyi en jii yimɓe woɗɓe wiiɓe ne keeɗi président Macky Sall dokki ɗum konngol ha paari nde Macky Sall wi woppi e joyetake e ɗiɗo ɗum ɗoji garoji après jeehi gone yaade ne mbaɗa tourné ji ene mbaɗa visite ene ƴeewoya ɗum kono neɗɗo sa rokki konngol ma tan a jooɗoto ndeeja pada Amadou Ba ne ko ɗum fadi en heeɗi président Macky Sall e ko wi ko ɗum on tan heeɗi o heeɗaki goɗɗo kono minen noon minen en tant que des membres Benno Bokk Yaakaar e APR emin jiiɗi président Macky Sall tottamo golle ɗe o continue ɗe ɗo golle par ce que komin jiiye makko ko ɓamtare emin gandi kala ko Macky Sall waɗano omo wawi ɗum jokkidde eyyi ɗum ko noon en faami Barro onon holko saabi hannde ala mo jiɗɗon walla ala mo jiɗɗon wona président so wona Amadou Ba holko jiiɗon e makko e hol dalil onon ɗum ɗon ne wona darde mon on dalil sa namdima kam on question mi welto notade hen par ce que komi jeune jeune hannde Sénégal aduna mo gonɗen hannde o ko aduna kamniɗo leydi hay galle wona fof foti accirede galle ene jogui joom galle saka noon ko faye leydi wona caahan Macky Sall ko waɗe leydi he ko ɗiɗo duuɓi 12 ene foti somo yaaha wonde o acci o wonata candidat ƴeewe neɗɗo ganduɗa sur le plan international ene wawi wadde hunde
sur le plan national ɗo ene jogii e yaakar e sukaaɓe e rewɓe ɓe e galleeji diine ɗi kañum e galleeji mawɗi ɗi fof ene waawi waddude e mum masla par ce que aduna o hannde tolnima aduna baɗɗo compliqué saka noon leydi men ndi hannde mi wawa haalde ko ɓenni ɗo ko on jii leyɗele tournuɗe sénégal ɗe fof hannde ene jogii probléme hannde sénégal ko hakkunde woni kala leyɗele tournuɗe en ɗe ɗo hannde mi haalata leydi koye télévision gonmi kono probléme ene toon kuudetaji ne toon enen noon allah ene suuri en ene reeni en e duwaw kono ɗum noon soko Macky Sall ene yaaha yimɓe jiya ƴewta ko mbaɗono président Amadou Ba ni yimɓe ñaago Allah Macky Sall acciranmo Benno Bokk Yaakaar ɓe gacciranmo yimɓe ƴeewa inchallah e ñeegagal Allah e moƴƴere Allah waɗamo président inchallah pour intérêt leydi ndi intérêt jeunesse o intérêt diaspora o par ce que yimɓe ne gandi no monsieur Sy haali ni Amadou woni ɗo ministre de l' économie et des finances ko heewi naate leydi he ko heewi naate leydi he ko président kanko e président ko heewi naate leydi he sur le plan de développement tout ko kanko e président o woni ministre affaires étrangères ɗiɗon ministre uji wona ministre uji caahan ko ministre uji souveraineté so yeehi ha président ne ɓammani wamma ɗi ministre uji wonko waɗema yakar donc leydi sene accite ko mbaɗaɗo yakar so janggo so Macky Sall yeehi taw hakkille mum ene deeƴi acci leydi ndi e juuɗe cirɗe e juuɗe ganduɗa janggo nimsa wonata hen ko ɗum addani amen minen darade miɗen balla min ñaago Macky Sall mo jogori ɓamde o wona kanko sukaɓe miɗen ñaagui surtout nak diaspora o feddam wonde diaspora ko ɓuuri feddam fuutankoɓe ɓundunkoɓe e Bawol Sine Saloum ko woni toon ha Italien partout ko woni toon yoɓe paam koɓe gone wataɓe punte wonko woni ɗo wona ɗum de leydi wona caahan hay jogade galle wona caahan saka leydi accirtake n'importe qui leydi ko joguiɗo expérience accirte donc ɗum ari minen darade min jiiɗi Amadou Ba walle ha ɓama leydi ndi e nawa ɗum e lawol moƴƴol so Allah jaaɓi ko ɗum woni hen pandade amen inchallahu rabbi ɗum noon seydi Barro en beltinima Allah en beltanimama ɗum noon département Tambade département Goudiri région de Tamba ɗum noon on nani ko ɓinguel mon haali ko neɗɗo noon accanta he manɗa wiyete londe accanta he to ummi kono ne accane to fayɗo hande ko ɓuuren hewde enen en mbawa finde tan mbiyen ko oɗo min jiiɗi walla ko oɗo min cali eɗen keewi jabde neɗɗo jaɓiren ɗum sababude banden jiɗɗo oɗo o kono kadi eɗen gandi hande hakkillaji ɗi ene kucci wonde Amadou Ba hayso wona batte ko woni ɓi pullo o omo joga yakar neɗɗo ne wona bande taw bande mo jiɗɗa wadde ɗon o aɗa andi o tiiɗani sa yerƴimo tan o yanan walla oɗo bande mo jogorɗa lomtindo o taw o wona neɗɗo joom konngol leydi noon wawi jogade ɗum ko neɗɗo mo waglitta neɗɗo joom konngol neɗɗo tiiɗo te kadi ko jangguɗo ganduɗo ɓoyɗo kadi e politique dewɗo e fannuji kewɗi on so tawi lomtinama tan ne wawi wasa wadde caɗele kono mbiyen eɗen jinga totten o pour ko jinguirten ko pour min ɓayɗo oɗo mbeɗa ɓattimo so laami mbeɗa daña e makko kono noon mbeɗa andi mi yiyani e makko yakare wawdemo jogade leydi ndi kono noon so joguima leydi ndi omo nafami ɗum ɗon ko ɗum poɗɗen accude ƴeewen neɗɗo mo gandanɗa hoorema tiɗɗo neɗɗo kadi mbaɗaɗo yakar neɗɗo mo gandanɗa hoorema kadi ganduɗo liggey Macky Sall e liggey nder leydi ndi holko wonno ɗon e holko jogui e holko yahanno on so ari tan ne wawi jokkidde kono mo famani anda a wawa finde lomtina ɗum hunde ha wawa fewnude enen haalpuloreɓe noon hande en poti ummade pinen jogoɗen hakkille gemben sukaɓe men ha tiiɗa tawi kadi so gaari enen foof eɗen gandi en dañca caɗele eko nandi hen eko nandi hen ɗum noon Ousmane beele wonko jiɗɗa haalde ɓeydande bandiraɓeɓe ko gandanɗa hoorema ko fati e ko addi on ɗo hande o Kadia jarama ko addi fof mi salmini département de Podor salmini kadi commune mo Dodel to ummimi to e wuuram ni wiye Thialaga e mi salmini Thialaga naaɓe fof salminama juurama département de Podor kadi salminama juurama ene wiye e oɗo saaha haqqillaji ɗi fof ɗo keedi ɗum yimɓeɓe fof ene gandi ɗum hande ko Amadou Ba pourquoi Amadou Ba so tawi o ƴetti leydi ndi kala sénégalais ma waw yiide hen hoore mum kadi
so tawi a yi min mbi yo ƴettu leydi ndi kanko Amadou Ba ko dendinowo eɗen nganndi enen Macky Sall parti mum o woni koye Benno Bokk Yakar woni coalition parti ji keewɗi ndendi ngoni ɗum ɗo ɗum wona parti makko o joni ɓen fof nana gaccani Macky Sall carte blanche mbi amin caggal ma ɗum ko hunde sande sa waɗanama ɗum ƴewata ko neɗɗo deeƴƴo haqqille mo ganduɗa kadi ne wawi rendinde fof toutes les couches Sénégal Haalpulaar Joola Njaago fof ene mbawi arde o rendina ɗumen ko haqqille jaajƴo o jogui o kontina ko Macky Sall woppuno ɗon ko on noon ko Amadou Ba tan yiya Amadou Ba ne sa yimɓeɓe gacce makko haqqille tan kono wayni teyde ko joom gandal ko neɗɗo udditiɗo ko neɗɗo kadi ganduɗo holno financement ji leydi mbaɗirte eyyi holno neɗɗo dañirta financement pour wawde wadde des politiques publiques eyyi ko heddi ko wiide bandiraɓe tan e amin caggal Allah amin caggal président Macky Sall te emin gandini président Macky Sall juumata par ce que juumata woni holɗum omo andi ko yahata par ce que président Macky Sall wi kañum ene andi fof ko yahata ko woni holɗum ko pari ko kañum ko golle gonaɗe e dow mum he woni o ronkani suɓade kanko président Macky Sall kono kala a saɗa suuɓo il faut jooɗoɗa ha gandi jewtuɗa e ɓesgu ma fo kalda e mum kono omo oɗon gandi président Macky Sall so yeehi ha ƴetti premier ministre waɗi ɗum Amadou Ba ɗum ko confiance namni ɗum ko confiance mawɗo neɗɗo so tawi a ala e mum confiance a wawama wadde premier ministre ko secret ji mawɗi e nder gouvernance neɗɗo ma hoolaki a wawa ɗum wadde premier ministre kono hande on hoolari o jogui e Amadou Ba te Amadou Ba dañin ɗo saaha o yalti gouvernement o nde o yalti nde o haala makko ko goto o wi ko kanko o yiiɗi ko amon caggal président Macky Sall so waɗama e poste so rokkaka portefeuille ɗum ittanimo e Macky Sall amon caggal mo heeɗi o jooɗimo duuɓi ɗiɗi o wonani gouvernement he mais nde o arti président waɗimo ko premier ministre kono aɗa andi on ko confiance mawɗo woni ɗon eyyi confiance o joguino e Amadou Ba o ha joni continue enen Amadou Ba ko yimɓe foof ko Sénégal wona question de pullo walla goɗɗo enen fof ndendi Sénégal e ko bawɗo jogade leydi ndi deeƴƴo haqqille bawɗo rendinde yimɓeɓe waɗa feere rendina yimɓeɓe kontina golle président ƴettiɗe ko ɗum rewni amen e Amadou Ba ko ɗum kadi min jiiɗi par ce que leydi ene waɗi graw yimɓeɓe mbasa funtede hande Sénégal ko taari ɗum ko foof ko ceinture jaygol eyyi kamɓe fof ɓe jiiɗi ɗum ɗon yetto Sénégal ɗum noon so tawi en jiiɗi wadde échappé e ɗum ɗon ƴeweten ko deeƴƴo haqqille totten ɗum leydi ndi ne wonde duwaw te won lawol Macky Sall ferani leydi ndi fayi koye lawol ɓamtare ɗum noon so Amadou Ba ari jokkat golle ɗe ɗum hay probléme goto ala yimɓeɓe pamir noon cal Amadou Ba so wona kadi famminde bandiraɓe hol Amadou Ba yogo hen puɗɗima famde Amadou Ba nde tawno pular ne heewide neɗɗo ko haalmi anduma e nder haalulaji makko tan wonko heewi ko ganduɗa eɗen gande makko te kadi Amadou Ba wona politicien kewɗo haala yimɓe foof ne gandi ko politicien de jarowo seesa kaldowo seesa ɗum noon mboɗo andi Baro wonko jiɗɗa jokkude hen ɗum noon ko jiɗɗa jokkude hen min mbima bisimilla ma jimi jokkude hen tan ko wiide nana haali holto jeeyami min cosanam ko ɓundu sa wi ɓundu koye région Tambacounda fuɗɗi huccanma ha Gadiaga hedde Bakel waɗi frontiére e Mali to wiyete Kidira ko toon ɓundu haaɗi mbaddi frontiére e Gadiaga donc wiide tan région Tambacounda naɓe wiide surtout département de Goudiri yoɓe gandu minen min keeɓe Macky Sall ko satti min somi haali ɗum miɗo andi par ce que ɗiɗo duuɓi nogas joyi miɗo waɗa politique donc famɗani mi tinama Abdou Diouf komi cukalel mi wadde badde Macky ari 2012 13 mbaddumi e makko donc ko Macky waɗani amen ko donc ko yettudemo wiidemo merci beaucoup eyyi ko Amadou Ba min jiiɗi jokkitana amin ɗum ha fayarade ko min jiiɗi hen ko min keeɓa ɗum ko wiide sukaɓe département Goudiri
mawɓe département Goudiri cadre uji département Goudiri émigré ji wonɓe diaspora département Goudiri wonɓe Afrique centrale wonɓe Europe wonɓe Asie wonɓe Amérique koɓe mbattu hakkille Amadou Ba wata ɓe ƴeew ko woni toon ko koɓe kollete ko ɗum jogaki leydi wona cahan ɗum jogaki leydi ko wiideɓe miɗen kalfiniɓe Amadou Ba président Macky Sall so ɓamimo miɗen kalfiniɓe Amadou Ba eɓe gotan Amadou Ba gure mabɓe ɗeɓe jiino mbayni hande courant ene muɗum laabi ne pewna forage uji ne pewna hôpital uji ne pewna piste de production ene pewna ɗum ko président Macky Sall de so président Macky Sall so ɓami neɗɗo acci ɗum ɗo on so ari yaɓata koye koyngal Macky Sall tan yaɓɓitagol ngal ko ɗon tan yaɓata fewna on noon ko Amadou Ba min jiiɗi hen min jogui hen yakar kanko jokkita ɗum saabu ɗum o woni ministre des finances gonɗo ministre des finances leydi wona cahan gonɗo ministre affaires étrangères wona cahan ko miɗe ñaago miɗe eero sukaɓe diasporaɓe surtout par ce que oɗo télé moɗo mi nani omo daare diaspora no feewi kala darɗo hen kettiɗo ko yo wattu hakkille Amadou Ba ko kanko woni neɗɗo mo ganduɗa yakar men amen enen fof enen makko pour aro walla yimɓe leydi ndi ɓamta no Macky Sall accirini ni projet ji ɗi Macky Sall acci ɗo ɗi o yetti neɗɗo adda projet ji goɗɗi saabu ɗum projet ji Macky Sall acci ɗo ha heewi hande kamɓe diaspora naɓe soɓe gimmima France dans 6 mois soɓe gimmima France ɓe gari ɓe jippima aéroport Blaise Diagne ɓe ɓami valise mabɓe soɓe beelama ɓe ɓamata taxi ɓe natata koye terre ɓe gara ha Dakar ɓe jippo ɗum continue ɗum ko Amadou Ba wala yakar lawol nena autoroute péage nena continue Mbour ha Kaolack so ngol yettima Kaolack ngol fayi ko Tambacounda ɗum Amadou Ba ne waɗa hen yakar lampa ɗum ɓo programme PUDC dans le monde rural e guure galɗuɗe goɗɗuɗe e Fouta e Ɓundu ha e Casamance hande a yahde guure ene waɗi courant ene waɗi ndiyam ene waɗi laabi président Macky Sall waɗi ɗum donc président Macky Sall so acci yeehi ko Amadou Ba min mbaɗi yakar jokkita on ɗin projet ji continue ɗin projet ji wona miɗen jiiɗimo tan mataw ko pullono min wona ɗum ko yakar amen no min jiirimo ni c'est un homme d'état ko image Abdou Diouf min hokki kam image Abdou Diouf o hokki kam c'est un homme ko neɗɗo deƴƴuɗo baɗɗo kalmu mo heewani haala joguiɗo cer joguiɗo teddungal e mawɗo joguiɗo teddungal e cukalel joguiɗo teddungal e seednaɓe joguiɗo teddungal e sukaɓe fof mo deeƴi a nanatamo haala no monsieur Sy wiri ni yimɓe guittama e gouvernement guure mumen luuki ma mbatte e gouvernement luuka so mbattaka mbaɗanani kanko waɗama ɗo limogé gouvernement jooɗi duuɓi ɗiɗi hay goto nanani mo hay goto nanani momo haala omo jooɗi tag hay goto nanatamo e journaux ji hay goto nanatamo e télé ha Macky Sall arti ɓamtimo waɗimo mawɗo gouvernement o woni premier ministre sa nani premier ministre nak ko cukkiɗo président ko miijo président ko nofuru président ko yitere président ko laawol président ko ɗemgal président o jogui ko koyngal président o jogui ala ko watta taw président tinani ala ko haalata taw président tinani ala to darata taw président tinani on woni Amadou Ba premier ministre Amadou Ba donc mbiɗa ñaagui diaspora o surtout Fouta e Ɓundu yoɓe mbatten amen hen hakkille ha yimɓe mbaɗamo élire en 2024 o continue projet du président Macky Sall inchallah rabbi ɗum woni hen ñagadam fandaram voilà ɓe noppi moon te kadi eɗen gandi dendagal ɓi pullo kala ene jogui fandare ene jogui kadi jorto e ɓi pullo immade ɓi pullo kadi jorto nde wonnon ɗum ko hunde nde gandanɗa hoorema fonde wonde haaju men fonde kadi wonde ha mumen joni so tawi min namdimama an ceerno Ousmane beele an to gonɗa joni ɗo aɗa sikki ko Amadou Ba jogori wonde président beele Amadou Ba ala hande ɓurɗomo tinede ɗo e leydi he walla andede walla joguede yakar min de hande kam Kadia tawi ko enen kaldara Amadou Ba kam e incontournable hande o il est incontournable woni awa wonde premier ministre chef du gouvernement aɗa jeeya e systéme o confiance oɗon itte totte goɗɗo mo wona an ɗum kam c'est incohérent min yakaram jusqu'à la dernière énergie mbeɗa andi président juumata ko Amadou Ba tan woni ɗo ko on kadi suɓete par ce que ko kanko woni unanimité en jiide hecci hanki o yeehi ɗo Kaffrine waɗoyde lancement
les phases nationales. On a invité par le Ablaye Seydou Sow, le ministre maire. Ko kanko kadi hande jogi postoji tati e gouvernement he woni premier ministre, woni ministre des sports, woni ministre de l'élevage. Aɗa andi ɗiɗo tati ɗeɗo gueɗe tati fof ko kanko jogui ɗum noon ko hoore rondoto ɗum wona caahan ɗum noon mbeɗa andi président Macky Sall juumata e Amadou Ba sénégalais ji nene poti famde oɗo ko Amadou Ba yiiɗi hollude men yiiɗi en gandu par ce que poste oji ɗi o totta ɗi fof ko poste oji de souveraineté ko poste oji ganduɗa ko yo neɗɗo ande holno kalis addirte e leydi holno financement ji mbaɗirte holno yimɓe rewɓe ɓe ballirte hol formation la jeunesse ono formirte ɗum ko kanko wawi ɗum kanko Amadou Ba omo wawi ɗum ɗum taki min meeɗa sikkitade wiide amin cikkito président Macky Sall watta Amadou Ba par ce que confiance on nan ɗon ha joni heddi noon ko goto foof ne jogui ambition ne jogui droit wiide minne mbeɗa yiiɗi wonde kono eɗen gandodiri e koye men enen foof eɗen gandi ko le candidat idéal ko Amadou Ba ɗum président Macky Sall juumata hen so ɗum yawti Sénégal woni koye tourna koye déclic mawɗo gonɗen woni holɗum change président e eɗen jogino habitude kala nde président gayni ɓe ƴetta ɓe change systéme ɓe totta président goɗɗo hoɗo Sénégal naaɓe juum ɗon président Macky Sall ko programme jogui programme o ko 2035 wona pour kanko tan timminta ɗum o yiiɗi ko hayso goɗɗo ari timmina ɗum kono nak hoɗo juumen yo Amadou Ba ar continue golle ɗe hoɗo jehen eɗen change jogotoɗo leydi ndi systéme o en mbawamo change ude par ce que leydi ndi nane lawol pour wadde décollé ɗum noon ko Amadou Ba tan wawata waddemo remplacer continuen golle ɗe kono en mbawa wiide yimɓe ɓe ganduɗa meeɗa gerde haydara e leydi itten leydi ko foti no leydi totten ɗumen hade ɓe change ude systéme o tan tata ko mandaji mabɓe gasi ɗum ko retard wona kono goppen tan continue gotol eyyi ko ɗum ɗon jinnomi famminde bandiraɓe e salminde bandiraɓe diaspora woni Europe Afrique centrale kamɓe fof ɓe calminama ɓe juurama e bandiraɓe men wonɓe ɗo e Sénégal surtout la département de Podor min calmini commune mo Doolele kamɓe fof amin ñaago jeunesse o nana dari jeunesse département de Podor e nani de eɓe mbiya président premier ministre Amadou Ba yo ar aɓe jiiɗi o ara département de Podor ɗum dande ko wotere hande o woni Fouta woni Tamba woni Matam Saloum on jii ko waɗi toon hecciyanki ko Saloum holnoon président Macky Sall tan jaɓɓorteno ni on noon Amadou Ba ko heeɓi toon ko yimɓeɓe jii ɗum on ko ganduɗa noon ko signal c'est un signal sa yi ɗum tan a andat ko oɗo kono nak bandiraɓe yo gartu ɓe mbaɗana men Amadou Ba continue golle ɗe min mbaɗi remercier président Macky Sall par ce que o golliɗo ko ne heewi wona bolle puyɗe saka yimɓe ene bonna ɗum koko foti continuede eyyi kanko président Macky Sall hoddi men teddugal o holli men no leydi lamorte e teddugal neɗɗo la parole donnée ko wino ko o waɗi ɗum goɗɗo so ari ne waɗat ɗum konko o rokki référence Sénégal ɗum noon wona caahan mbatten haqqille premier ministre Amadou Ba min jiiɗi continue golle président Macky Sall ɗe bandiraɓe fof ne nodda hen Sénégal naaɓe minen ne ko ɗum ummini amen à chaque fois amine dans les plateaux et les médias wonno ko ɗum min liggotono il y a 4 ans amin liggodira e makko amin gandi ko un homme de paix ko neɗɗo deeƴƴo haqqille ko neɗɗo teeyɗo ko neɗɗo keɗotoɗo kala neɗɗo garɗo e makko o heɗotoma kala ko hayso cukalel ara e makko a yiyat o heɗo ɗum ha ɗum ay neɗɗo keɗotoɗo on jogui haqqille ene jogui ene deeƴi haqqille ene deeƴi ɗum ɗo ene jogui pinal wona tan o mi heɗota ko ɗum o keɗotomi o wayani noon kala neɗɗo o heɗotoma eyyi ko neɗɗo correct mo ganduɗa vraiment ko cadre kadi ko cadre haut niveau wona cadre tokos ko cadre sa yimo tan andat oɗo ko lamɗo an neɗɗo wonko ganduɗa watta triché sa yimo tan andat ɗum noon bandiraɓe on jarama onon 2STV ononne on beltanama on noddama onon e combat o noon eyyi on jarama ɗum noon konngol ma cakkingol Baro konngol am cakkingol ko wiide alhamdulillah rabbil alamin
ko wadde on remercier d'abord occasion min keɓi ɗo hannde o wadde lancé wullango Afrique wullande e monde o probléme leydi meɗen probléme politique leydi meɗen ɗum wona ko hokka neɗɗo fof hokka ɗum ko wadde on remercier e wiide aussi on Benno Bokk Yakar wonɓe hen candidat ji ɗi koɓe cadre uji comme no Amadou Ba ni c'est très normal ɓe mbiya koɓe candidat ji kono noon yoɓe gandu gardiɗo ko Allah ardinta ɗum yoɓe gandu ɗum mbiɗa ñaaguiɓe kamɓe cadre uji wonɓe bennoɓe kamɓe wonɓe APR ɓe wonɓe Benno Bokk Yakar parti ji ɗi fof wondunoɓe Macky Sall guila 2012 guila 2009 ha 2012 ha Macky hande hokki discours wonde ne yaaha yoɓe mballu yoɓe mbat consensus yoɓe kaltit ɓe jooɗo moni fof ene andi so weyti e hoore mum ene andi ko wawi e ko wawa ɓe fof ɓe jooɗo ɓe kaldida ɓe keeɓa candidat goto so ɓe keeɓi candidat goto ɓe jaada ɓe gaño élection ngaji ɗi e jaam e cellal président mo wi o mo suuɓi o ɓe dawa caggal muɗum ɓe kokka ɗum konngol leydi ndi ɓe kokka ɗum leydi ndi minen ko ɗum min ñaagui te miɗen ñaagui kadi yo won premier ministre Amadou Ba miɗen mbaɗe makko yakar nder miɗen mbaɗe makko yakar boowal miɗen ñaagui wonɓe candidat ɓe mi limata mi haalata inde mabɓe koye APR ɓe goni eɓe mbawi jogade leydi ndi par ce que ɓe joguima poste responsabilité leydi ndi no ɓe joguiri ɗum de ɓe mbawi jogade poste responsabilité wonde président kono noon gardiɗo o Allah ardinat tan mo Allah ardino kadi ala fayore yoɓe mbattu hakkillaji mabɓe ɓe ganda ɗum bo c'est un problème d'état no président Macky Sall wi ni c'est pas un problème de parti wona problème parti ma wona minen guidino ɗo ko minen poti wonde dani wona ɗum neɗɗo no wawi idade sakkito neɗɗo wawi sakkitade ido aduna ko Allah wi ko ɗum tan min ñaagui Allah koɓe ndende ɓe jaaɓa kamɓe fof ɓe mbaɗa président Amadou Ba candidat Benno sukaɓe leydi ndi mbaɗa campagne min mbaɗa campagne moƴƴo e nder jaam e nder cellal e nder respect démocratie ha min gaño e nder démocratie kadi taw haare waɗani duko waɗani élection Sénégal ɓooyi waɗede élection ɓuuri duuɓi 60 hannde mais toujours gañiɗo o ɓamat téléphone gañaɗo o ɓamat téléphone nodda ɗum waɗa ɗum félicité donc on démocratie Macky Sall so ɓeydani hen ustata hen heɓate miɗen ñaaguiɓe Allah Macky Sall hokkiɓe de Macky Sall hokkiɓe no feewi par ce que sonano Macky Sall ɓe gonata ɗo hande kamɓe mbiya komin candidat ko Macky Sall waɗi ɓe élire hokkiɓe poste uji important pourtant yimɓe ne parti he kamɓe moɓe mbaɗiɗi formé ɓe ɓurani ɓen hay légitimité e parti he mais hande soɓe daari ɓe mbi koɓe candidat ji yoɓe gandu ko Macky Sall yoɓe job Macky Sall yoɓe joom Macky Sall teddugal waɗini ɓe ngal teddugal ngoɗon wata ɓe bondugal ɗon teddugal Macky Sall waɗini ɓe teddugal depuis duuɓi 12 ɗum noon miɗen ñaaguiɓe kamɓe wonɓe candidat ji ɗi yoɓe gartir hakkillaji mabɓe ɓe dentita ɓe kaɓe candidat goto sona ɗum ene wawi waɗa bonande opposition nen ɗo parti ji goɗɗi kewɗi nen ɗo ene jiiɗi koɓe jiiɗi ko e wiide on ha hande mbiɗa waɗa remercier groupe mon o télévision mon o ha hande kadi département am mbiɗa wiyaɓe Amadou Ba nena ara e mabɓe commune am Kotiari to gonmi conseil municipal ɗo mbiɗa wiya Amadou Ba nena ara teddugal mabɓe so Amadou Ba woni candidat teddugal mabɓe ne hen kamɓe fof debbo hen suka hen mawɗo hen gorko hen ko teddugal muɗum miɗen ñaagui ballal miɗen ñaagui ko min denda minen fof min mbaɗa Amadou Ba élire pour projet ji gonɗi toon guure amen to e yettina ɗum saabu Allah e nelaɗo muɗum o yettina ɗum e teddugal e paix et démocratie e ko ɗum wonno hen vraiment kongulam wamma remercier annene banam debbo vraiment a hewani wadde ɗiɗo débat ji ni kono vraiment an hoore maɗa wiye hen bisimilla maɗa par ce que koye sénégalais joguiɓe développement jeeɗa aɗa wiya hen bisimilla maɗa to gonɗa ɗo konngol ma ne jaari hen no fewi saabu ɗum konngol ma ne nane partout dans le monde enen ane merci beaucoup e invitation o merci Allah jarama o wiyete ko Barro yetton Tidiane Barro Tidiane Barro jeeyaɗo toon to département Goudiri commune Kotiari réseau de Tamba machallah ɗum noon on nani bandiraɓe no wiyete kadi Tidiane bandiraɓe Tidiane Barro on nani ko ɓinguel mon haalani on ko
mboɗo sikki noon sa yi neɗɗo fooɗi bandum wiide arnaɗo ɗo tan to fodanma adduma ɗo wonko yi hen kadi ko ɓamtare walla ko nafoore e makko ɗum noon ɓamtare e nafoore nde o yiɗani tan haaɗa e makko o yiiɗi ko dendagal leydi Sénégal kala wawa andude ɗum ɗon saabu kamɓe koɓe gandanno e Amadou Ba ɓe gandi donc heddi enen andunoɓe en ballitorto tan so tawi kadi enen ɓe gandano ɓe gandini en ɗum noon Allah jarama Tidiane Barro ɗum noon ceerno Ousmane konngol maɗa cakkitingol par ce que hankkadin yewtere nde woni koye gasde merci beaucoup Kadia jettima no feewi anne e groupe o fof min jetti kadi technicien ji ɗi monsieur Samba Diop e Amina ɓe calminama ɓe juurama en calmini kadi le directeur e groupe mon o yo Allah nawru golle ɗe yeeso par ce que aɗa andi la presse ene jeeya e pilier ji développement hande wona hande koye développement jeeya la presse yimɓe paama c'est le quatrième même pouvoir eyyi ɗum en jii ɗum noon amin ñagonomon Allah moƴƴere yo groupe o yaaru yeeso ko jiɗɗen ko kadi Allah waɗana men e wiide tan bandiraɓe commune mo Doolel e département de Podor e kamɓe fof Amadou Ba nan ara e dow mabɓe yoɓe nanggu ɓe mbaɗa tamande wootere mbasen bonnude ko pewnunoɗen ko continuen nangen hen mbaɗen élire Amadou Ba eɗen gandi won dariɓe nanɗo ene jiiɗi bonnude ɗum noon calloɗen ɗum on teddugal gongal hakkude men e président Macky Sall en ndenat ɗum on ndimago yeeyi men enenne il faut jeeyen ɗum ha timma ndewen ko wi ko ɗum noon bandiraɓe département de Podor on calminama on juurama on mbiyama e bisimilla mon e arde wallodirde puusodiren e premier ministre Amadou Ba minenne ko ɗum ummini amen ɗum woni combat amen hande président Macky Sall ala ko waɗani département de Podor amin jii hande waalo amen ngo hande waɗama désenclavé hande a ƴettat oto ɗo jippoyoɗa daara da yi joni tali nana ummi joni presque halwar ha yettoyi nguy ko hakkude maaji ko goudron ɗum ko haalis ko financement ji tali amen ummade jummu fayi Bakel waɗama réfectionné ko Macky Sall waɗi ɗum hol hande wuro wongo e département de Podor wiya ala forage walla courant on ala min joni min jawri ɗum ayi ɗum ko ɓamtare ko heddi ko noon président Macky Sall Amadou Ba so ari ɓamta golle ɗe kala ko mankuno hen kadi watte surtout e ndemaka waɗa appuyer ndemaka yimɓeɓe mba eɗen gandi enen Fuutankoɓe ndema c'est très important il faut que ɗum waɗe appuyer yimɓeɓe mbawa dañde guura mbawa ñamde ko ndemata ɗum woni ko safrata tampere nde mais so tawi tan ko jiggoyade ɗum wona ko addata ɗum ɗo il faut que ndemaka ummo santé o dañen hôpitaux ji moƴƴi kadi eɗen jakore Amadou Ba ma ɗum waɗ par ce que won ngaalu foti yaltude ɗo e duuɓi ɗiɗi woni pétrole o e gaz so ɗum yalti ma gueɗe kewɗe jiiyeɗo changement mawɗo ma wat yimɓeɓe yo paam ɗum ɗum so Amadou Ba ari hawri hen ma won kadi ɓamtare mawde e Sénégal wona ɗum noon eɗen ñaagui ɗum ɗo nder kadi ɗum fayre koye juuɗe labɗe koye neɗɗo deƴƴo haqqille woni pétrole e gaz sinon eɗen gandi pétrole e gaz ko risque uji ko lobby ji nanɗo tubakoɓe soɓe gandi tan oɗo laamiɗo ala hoore ɓe naata e leydi ndi ɓe bonna ɓe ndendina mon e koye mon kaɓon ɓe gara ɓe ƴetta pétrole mon ɗum calluɗen ɗum voilà gonen ɗum ɗo goto ballodiren enen foof ganden ko développement Sénégal ummini men développement Sénégal ummini men développement hoorema tan walla intérêt personnel ɗum ko après mais leydi ndi c'est très important par ce que ɓiye ko hen woni ɓiyam hen woni an jinnaɗo ma hen woni ɓesgu ma janggo jiiɗata ko wona ɗon donc c'est très important gaccen hen haqqillaji eyyi ɗum noon a jarama Kadia min mbaɗi remercier le groupe min mbaɗi remercier kadi Demba Abou Sow e kadi ko sababu makko hamin jettiɗo DSTV diaspora min calminima noon fof min juurima kadi Amadou Ba wi mon na are dow mon eyyi ɗum noon on wiyama yon nanggu ha tiiɗa Amérique France Europe Afrique centrale Afrique de l'Ouest tout le monde nangue ha tiiɗa pour leydi men wawa yaadude yeeso Allah jarama on jarama ko Ousmane Sy haaldanno e mon merci beaucoup jarama Ousmane Sy gorko mo département Podor so tawi en mbi département Podor eɗen gandi aɓe jogui kamɓe humpitoji mawɗi e nder politique nde wonnoon hewɓe mabɓe carrière uji mumen mbaɗi ɗum koye nder politique saabu enen foof eɗen gandi aɓe jogui hen
coftal aɓe jogii hen pellital kala candidat duusondirde mum ha yetto to foti yettade ɗo en calmini département Podor naɓe kala kono kadi département Matam ɗon ha banggue Kanel eko nandi hen moni kala en calmini ɗum en juurima ɗum en ñaguinima ɗum Allah moƴƴere enen konngol men cakkitingol walla wasiyaji meɗen cakkitiɗi ko wiide bandiraɓe ndenten nde wonnoon kala ko renti huule herse ittane gueɗal so tawi en cerodima tan ene wawi conggueɗen so en jaaɓi tan dendagal wonnoɓe e parti Macky Sall kamɓe foof ɓiɓɓe fulɓe yoɓe mbimi e wimami hay ɓe mbiyani wimi e wimami mbasen wonde leñam leñomago addude ɗum eko nandi hen saabu ɗum ene bonna leydi enen kala so tawi en nangodiri walla mbiyen kamɓe kala so tawi ɓe nangodiri ɓe guitti jikka mabɓe e yakare mabɓe ɓe pawi e neɗɗo mo gandanɗa hoorema moɓe keftini oɗo ene wawi dartade walla ene wawi lomtade lomto Macky Sall ko gollino e leydi ko eko yinno gollade ha yetten ɗum to foti yettade ɗo oɗon en mbi ɗum bisimilla mum e nder leydi Sénégal en mbi mum bisimilla mum kadi e dendagal johli ko sari eko takki e nder leydi Sénégal kala ɗum noon yo Allah hokku en ñallude e jaam yo Allah hokku en hirde e jaam Samba ko ɗo tigui yewtere men haaɗi ha ñalawma goɗɗo so tawi gueno haaji on jarama on batti kam poldutere